Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓindu jaydele moɗon weltare tan min dañi kadi huccide moɗon onon fulfulde foof ɗo gonɗon kala on calminama on juurama ɗum noon ko wiide on tan goto foof salminama e inde manama e yettore seren ɓe men jejjitaka hay lawol gotol goto foof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa addande mon ruɓindu jaydele moɗon bisimilla ma Amadou. Bari mba Aissata Ndiaye jaam Allah walema a salminama ko noon kadi a salmitama no fewi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw men Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi noon tigui Amadou chemise ma ne yooɗi a jarama weltima ko ɓuuri tengtude ene jeeya ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ha joni tan ko kulhuli jogaɗi walla mbiyen laytugol rafi mo ganduɗa o ko biteɗo coronavirus oɗo saaha toon to leydi Italie ɗum ɗon eɗen gandi jeyande leydi Sénégal enen goƴa sababude Sénégal naaɓe hewɓe wurɓe toon ɗum ɗon noon wona jeyandeji garti hen ko noonne kadi ine hen toɓɓe goɗɗe certuɗe min ganda ɗum e nder jeyandeji men sa noon tigui Amadou sa ƴewtidima rafi o naati Chine Sénégal hulani no fewi naati hay France Sénégal dañani hande kulol dañi nde naati Italie nde te noon ko ne yawi sarade e nder Italie ko rafi mo ganduɗa ene yawi rabndude Aissata nde tawno eɗen gandi to banggue memodirgol yimɓe tawi on wondi hen ene raaɓa to banggue kadi aussi fofangu ene raaɓa e gueɗe goɗɗe e wasde hutorade ko laaɓi en e wasde ñamde ko ɓendani en mboɗo andi ko fayi arde ene gasama en jettoyoga e haralleɓe to banggue cellal balli mbawa wadde sensibilisé dendagal yeeɓiyankoɓe tawi koye ɗemgal Pulaar noon tigui Amadou wadde godditirten ko jayde enquête e oɗo subaka hande no wayno loski ko yewti ko e rafi coronavirus mo ganduɗa kay ene jokki layde e nder leydi Italie e wiide jayde ɗum ɗon noon jayde kay woƴa ha hande ko kulhuli ko nonne kadi e goƴaji ɗi ganduɗa ɗi oɗo saaha Sénégal naaɓe wurɓe toon ɓe ina gondi ɗum saabi noon jayde wi tan oɗo saaha ɓe ganduɗa kay ko diaspora Sénégal naaɓe woni tan tawi ko nokkuji ɓurɗe hewde tawi ko rewoɓe lawol mouride oɗo saaha kay ɓe mbaɗi kala gueɗe ko e manam ɓe mbaɗi gueɗe kala ne wayno ɓe ñaagui droit koye ko wiyete ho ha joni hono kasu rajab mo ganduɗa ko balɗe ɗiɗi walla mbiyen darde ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi hono Serigne Touba ne wayno o yuɓɓinin ɗum toon to Ndar ɗum ɗon noon ko woninte kala hitande ɓe ñaagui hen droit no fewi Mor Dieng mo ganduɗa ko Sénégal najo gonɗo toon e wiide makko noon oɗo saaha ɗo woni ɗo omo e 40 kilométre hakkude makko e wuuro ngo ganduɗa ngo kay ko wuuro Joñago wongo toon tawi ko tumago ne waɗi on ɗon rafi biteɗo Moïse Sarr mo ganduɗa ko kam tigui woni kolaɗo kuuɓal Sénégal naaɓe wurɓe to caggal leydi wiide makko noon nokkuji tati walla mbiyen diwnude tati ɗi ganduɗa ɗi ko ɓurɗe mawnude keɓɗi on ɗon rafi on ɗon nokku noon ina tawe hen ko tolni e capanɗe joyyi ujunere pawɗe temedere e capanɗe joyyi e goho ɓiɗɗo Sénégal naaɓe tawi noon ɓen ɗon kala ina jogui tigui hono kayitaji mumen timmuɗi ɗum ɗon noon koko guuɗi jajji ɗi o suuti ina tawe e page 6 e jayde witende enquête jayde las quotidien koye on ɗon fanno arti ɗum ɗon noon ko laytugol oɗo rafi biteɗo coronavirus toon to leydi Italie biteɗo Amina Ndoye kañum tan joni o woni kay e haalande yimɓeɓe holno Sénégal naaɓe gurdi toon e oɗo subaka ɗum ɗon noon jayde wi tan ko film gurdam Sénégal naaɓe tawi ko joñaɓe ko wiyete ko mise en quarantaine wonɓe toon to dowla Italie caggal las ko quotidien le quotidien nden ɗon jayde wayni sawru mbaggunde ari koye central à charbon mo ganduɗa ene tawi tigui ɗo e Sendou ɗum ɗon noon ko leegal tappemaji jigol ngal ɗo e Dakar jayde wi noon ene wayno ko ha joni tan ɗum ɗon yahani haydara sababu noon ko entreprise woni gollal ngal ganduɗa ngal kañum tigui halfina yo waylu ko yewti ko e ɗen ƴulɓe watta ɗum gaz ko to banggue installation ɗum ɗon noon jayde wi ko on ɗon entreprise tan ina jogui caɗele to banggue copreje saabi noon on ɗon usine kay o fotat tan ha joni fuɗɗade golle makko to banggue gaz ina wayno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi e nogas e ɗiɗi l'observateur jayde groupe Futurs Médias ina wayno kañum arti ko e saaha foof ko teskete e laana Sénégal noddirte ko Air Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan so renaki tan ɗum ɗon ɗo fayi ɗo ala ndiyam kono tan kamɓe ganduɗa ko tambiɓe ko yewti ko e gueɗe laana kan ɗon ɓe ndeñi hakkillaji ene wayno waɗoɓe yaaha gartaɓe so wiide wonde ko caɗele gonno kono tan ɗen ɗon caɗele oɗo saaha ina wayno tigui deglama no hannirta ni ne tawi e hello nayyi e jayde l'observateur kono ɗum ko ina tawi hen ha hande ko fate banggue hirjinde ko wiyete rafi hono biteɗo ha joni coronavirus biteɗo El Hadj Aboubacar Pouye mo ganduɗa ko imam kay dariɗo oɗo saaha ina haaɓo on ɗon rafi ina tawe e hello tati e jayde witende l'observateur
Jaynde Le Soleil jayde gendiri nde kañum suuɓi haalde koye dialogue national woni kaldigal gendi gongal yaade oɗo saaha e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan yidde mawɗo leydi ndi ko pamodiral dañe tawi noon kolo koye kala tawi koto kala fannu e kaldigal ganɗon to banggue dawrugol ko noonne kadi e gueɗe goɗɗe foof ene tawe e hello ɗiɗi e jayde witende e Le Soleil ko vox populi addi hande nden ɗon jayde ne wayno ari koye alhaali Guy Marius Sagna ɗum ɗon noon ɓe ganduɗa ɓe ko a gardiɗo tigui église ɗo e leydi men Sénégal kañum tan fawi tigui on ɗon dossier walla mbiyen goƴaji mum e dow tabal ɗum ɗon noon kanko monseigneur Adrien Sarr kanko tigui suuti konngudi so wiide wonde oɗo saaha o waɗa tan ha joni ko caɗele kay memɗe omo ganduɗa ko Guy Marius Sagna Dakar Times nden ɗon jayde ine wayno arti koye wargoji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗino tigui toon to ladde witende Bofa Bayota tawete koye nder Casamance wonno ko 6 janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha kay kala ko fate banggue losko ngo nana tigui woni e yaade ko noonne kadi nde arti hayso tawi woni yimɓe jeegomo ine wayno kay manam loskonoma e nderi on ɗon dossier oɗo saaha kay ko hesɗi hen ko biteɗo Jean Baptiste Badji mo ganduɗa kay ko neɗɗo tigui ɓurɗo hamminde on ɗon diwan ko noonne kadi mo ganduɗa oɗo saaha kay kala ɓesgu makko ina dunci kanko tigui adoto namdede eko yewti e dawal ngal ɗon e wiide noon kabaru bayniɗo nando meɗen biteɗo Babacar Touré mo ganduɗa ko jaydiyanki bittowo tawi noon kam tigui jeeyi site mo ganduɗa ko internet biteɗo Kewelu Info ina tawe e page 7 e jayde Dakar Times jayde coftal ɓalli stade ko ɗon uddirten roɓino men jaydeji e oɗo subaka hande jayde arti no wayno koye 8e de finale aller Ligue des champions européenne ɗum ɗon noon jayde wi tan ko City kañum tigui liɓi Real toon to Santiago Bernabéu e on tuma noon CR7 Cristiano Ronaldo kañum e Juventus kala ne wayno tigui foli ɗumen ko Lyon ɓe leydi France ɗum ɗon noon entraîneur mo ganduɗa o kay ko entraîneur Juventus e wiide makko hono Mauricio Sarri wonde kay e wiide makko ina wayno tan Allah waɗi en suturu tade kay eɓe jogui ko wiyete ko hono match retour woni tan duttal ngal ɗon e on tuma Pep Guardiola mo ganduɗa kam tigui ardi hono kippu Citizen e wiide makko noon hay hunde taw ala ko foola e ngal ɗo pottiral walla e pottite Zinedine Zidane noon arti tigui e musalla mo ganduɗa o heeɓi e wiide makko e nder hojomaji sappo wasde hen kay hono marché ɗum ɗon ko hunde musde no fewi kono ɗum ko mo ganduɗa ko Aliou Cissé oɗo saaha nana tigui e jillu toon to leydi Italie ɗum ɗon noon ko gam heblanade tigui hono pottiral leydi Sénégal e dowla Guinée Bissau ɗum ɗon noon o yehir toon to Italie ko gam ƴewde cellal balli o mo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly kono ɗum ko ina tawe hen kadi 16e de finale retour ɗum ɗon noon ko Manchester United kañum jabboto hono Club Brugge mo ganduɗa ina tawe toon Krépin Diatta ina ɗamina noon kanko ɓiɗɗo Sénégal najo mo huccodir hande e winodirteɓe les Red Devils woni jinneji boɗeji ko ɗum woni ko tongunɗen e roɓiɗo men jayneji hande ɓe dañi match wadde match mantiniɗo hakkude mabɓe jinneji boɗeji jogarani webɗe waɗɓe ɓe ganduɗa keeɓi ko weeɓani e dow mumen Amadou ko banggal fait divers walla mbiyen tan gueɗe renɗo amen hande ko ɓeɗo tato ɓe ganduɗa ko liggontonoɓe indien oɗo rewɓe tato noon walla mbiyen tan bindaneɓe anda so bindaneɓe wiyete pularol ene wiye noon tigui Amadou ko ɗum presque ɓuuri famnade effectivement ɗum noon kamɓe bindaneɓe tato ɓeɗo aɓe notoro inde Awa Jonno Ami Dieye e Astou Jonno noon ɓe tumano ko guyka kamɓe noon Amadou ɓe gujjani ko moɓe liggontonowo e koppareji ko tolne million ngaji temedere e nogas piccal nayyi nde calcula nde kono kadi e ɗum ɗoji henna or e tan ko ngal cuɗari or e ina waɗi jama e ko way noon ndin cuɗari Amadou aɗa andi so ƴewtama ma tolno e kalis kewɗo ɗum noon noon woni koɓe gujjuno e galle mo ɓe liggotonowo kamɓe noon hanki tan ɓe kuccodirno e ñawoɓe ha saabi tan ɓe coka duuɓi ɗiɗi prison e nder ɗum noon Amadou koye nder galle o ɓe ɓooyi liggade toon ɓe liggima toon mataw ko tolni mataw e duuɓi 15 aɗan ɓen mbatte
considéré tan ko ɓiɗɗo galle ko noon tigi aɗa andi pulaar ni wiya neɗɗo wawa wujjande mo anda walla wawa bonnande mo anda ko ɗum woni ɗo saabu duuɓi 15 heddade e galle ene liggo déjà jomum natti naggirede liggotoɗo so tawi a daari entre guillemets jomum wonti presque ɓiɗɗo galle walla yumma galle saabu sa daari sukaɓe so tawi en ɗon hankiren gowi ɗum gandi ɗum cuusi ɗum donc hankiren an mo liggontoɗa o a wonta jogade e mabɓe kulhuli saabu ɓe ɓooyiɗo ɓe gandima kono noon hen saahaji kadi ɓernde ene janfo ko noon kadi caɗele ene mbaɗa ɓeɗo noon mboɗo andi ɓe mbawata no wonde ko sereraɓe no mbiɗani e tugnade e jettoɗe ɗe sino tawi jaayi goto nan hen ɗum kam sisiɓe jobjoɓe kam daña e ma gueɗal hande kono Aissata ko hunde ganduɗa mimi gila hanki ɓe dañi gila hanki jeteteɗo jaayi o baɗo gueɗɗo joni anda kadi ko guyka ko noon mataw ko noon wadde ko onon jonta hikka ko yidde wi tan gam jokkidde ko hunde nde ganduɗa nde ina hamni ɗum ɗo woni noon ko ɗum ɗo woni ko wiyete kolaguel ƴakki awdi ɗum woni ko bonni e hande hoolare nde Aissata Ndiaye duuɓi 10 aɗa woni e galle aɗa gollo aɗa hebna kala hunde kadi aɗa yooɓe jobdi wandi fayida jomum ne wadde ɗo gueɗe kantoride eɗen gandi vraiment wona hunde yonde ko bonnude hoolare on kolinoɗomo ko noonne kadi ko bonnude hoolare ɓen hoolanoɓe Amadou bonnude hoolare tema addu woɗɓe arɓe liggade toon hande mataw so goni toon ne mataw kola hoolare gandani fonno wadde hakkude mabɓe heɓorani wadde hen saabu ko ganduɗa ɓooyeɓe galle dañi toon ko timmi duuɓi 15 hande mbaɗi ɗeɗo gueɗe ɗum ɗon noon Amadou Aissa ƴeewe guyka ka nde hirno aɗa andi neɗɗo hande so hiiri a ñifi lampaji ko dañatano e galle soupçon ji gaɗani koye liggotoɓe e galle adotoyade saka noon nde gardien o kañum e hoore muɗum wi yani hay goto naddo e galle o sona yi ko kamɓe tato ɓe jalti eɓe koota kono nde ɓe pini ɓe dawi ko nden ɓe pawa juuɗe ɓe nawa e juuɗe lawol ha addi hande goto e mobɓe haali no ɓe mbaɗi haaɓe ƴetti kadi kaali so kadi yiita ko ina mofta goto e suudu goto e mabɓe surtout hande o no mbiyami ni tan hoolare nde wonata wona kamɓe tan ɓe mbasi hoolare kono kadi hande so noɗo information yaltiri ni kala neɗɗo hande gondunoɗo liggotoɗo muɗum ma ɓeydo wadde renforcé manam ko wiyete to banggue sécurité ma ɓeydo rentade ma ɓeydo jogade kulhuli saabu eɗen gandi hen saahaji Sénégal ene wiye liggotoɓe ina keeɓa caɗele e galleji kono ɓeɗo kamɓe dokki caɗele o ganduɗa ko manam ko patron mabɓe donc Aissata ko hunde nde ganduɗa koɓe fewnitinoɓe so Allah vraiment par ce que ɓe jeehi haaɓe jaltini oɗo coffre ɓe jaltini ɗiɗo cuɗari o e wonde koppreje haaɓe nawi e suudu goto e mabɓe ɓeɗon kam déjà ne wayno ami mabɓe joofi haysinno tawi ɓe kaali noɓe mbaɗirni on ɗon film ina tawe e nder hen kono kam ko hunde ganduɗa nde ɓurde sofde e aduna Aissata noon tigui Amadou yo Allah dandu en e guyka danda en e gujjo ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓindu jayndeli moɗon koɗo haadata ha janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko wiide on tan yo Allah waɗan en jaam kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heedanno e banggal caméra o aminni keɗo mon e commentaire uji moɗon haqqillantagal moɗon ina sohla e gueɗe baɗe ni